Assalamu alaikum ɓiɓɓe fulɓe. Assalamu alaikum rewo, assalamu alaikum worgo, assalamu alaikum wonɓe jamma, assalamu alaikum wonɓe ñalawma. En calmini ɓe Allah waɗi taw ko hôpital uji ngoni. En duwanima kadi yaaɓe ɓe yon Allah yurmo yaafoɓe, heddiɓe kadi no Allah ɓoƴataɓe. Dendagal kadi heɗotoɓe en ɓe hono Des TV ɓen calminama on beltanama. Bandiraɓe, hande noon so fala budda kalen holko ummini en, holko tagiren kadi haalde so haalanoma wiye way sayo ene haale. Kalten hande ko politique Matam. Holko kewi Matam, en ji fo enen ko kewi Matam ko e ɗeɗo balɗe. En ji hunde e ayawo taw koye darɗiɗe taw ko hunde musde ko fotano wonde hande oɗo jamanu mo gonɗen. Waɗi en noon ko heeɓi en holko addi en noon ƴeewen yewtude hen e bandiraɓe. Wolno haalano hanki wolɓe jiyano, wolno haalano hecci hanki hande wol yiiɓe ko haalano ko. Haalano ko affaire politique Matam. En gandi hande ɗo gonɗen politique Matam en jettinoma e nokku so tawi wayano ni yiyetaki, so tawi no wayano ni andetaki. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe, nden so sukaɓe darima mbi ene kaala walla ene goyto caɗele fuutankoɓe ɓeɗo hande dariɓe wiyaɓe gardiɓe taw ko politique wonduɓe landa APR, ɓe daro ɓe joɓa yimɓe laamu, ɓe jaɓa almameɓe, ɓe jaɓa seremɓe, ɓe jaɓa yimɓe taw ko aada e leƴƴi yo daroyo kamɓe ɓeɗo sukaɓe taw ko jinna mumen wiye woy sayo ko ɓi pullo walla Macky Sall ko ɓi halpular, pourquoi oɗon daro. kono noon ɓe gandano holɗo fayano. kono noon hande kala biyowo taw koye reedu walla région de Matam andi hande hanki ko sukaɓe kalanno ko yettima en. Wolko yooɗi wolko yoɗani, ko yoɗani ko yo haale, ko yooɗi ko yo haale. Hande ɗo no gonɗen en ɗaminnoki oɗo ñalawma ma yetto ɓiɓɓe fuutankoɓe walla région de Matam hono laabi ɗi taƴodira toɓe cellani e selluɓe urgence taw goto wawa yiyade. Hande ɗum no fonno waɗede invité e Matam par ce que koko soynano guila hanki taw wona hande. kono noon ardiɓe men ɓe ko yimɓe kalatono mon ko cikkoɗon ɗum. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe, sikke ɗum ɗo ko gañgu, sikke mataw ko yaware walla ala. kono noon kala koɓe kalanno mon on jiiri guite mon hande, on gandi sinno ko hanki taw ɗum ɗo aratano. Allah noon feññini, Allah feññini. So Allah waɗirano ni ha laamu Macky Sall gasi, bandiraɓe ma woltan mayɓe mette taw koye dow gongumen ne ñoƴƴa. kaɗeɗa liggey tawaɗa liggorno sa haali ko woni nder ko guitteɗa. ene fo en jiiɗum e région de Matam. kono pamon onon jeunesse hande o ngare ndenden jolten hujjaji men, wona ƴattoje, wona yennude, ala ko andude holɗo foti rewede, andude holɗo foti heɓede. daaɗe men dow, golle men less. daaɗe men dow, golle men less. hono gandi 2000 onen goni e 2019 enen jaaray hande 8 ans Macky Sall. kono noon hande Fouta fotano wade ni. on liggima, en liggima haqqe men ko poɗɗen hebde e Macky Sall. bandiraɓe en mbaɗi ko ponɗen wadde e Macky Sall. en kala kono ɓi pullo ɓamtirte en ɓamtiri Macky Sall, kala ɓi pullo no haɓirte en kaɓiri noon Macky Sall. kono noon wona kanko, wona ko taarimo, wona ko rewe makko, wona ko innitortomo. hay goto mabɓe yoptani en holko poɗɗen. min mbiyani gadde katkatuji ɗi, min mbiyani sakuji maaro, min mbiyani nebameje, min mbi on gila no ɓooyi carte amen ɗe ko onon jeeyi. kono noon région de Matam depuis 1960 faade hande ko hôpital goto jeega hono mo Wuro Soogi, médecin goto woni hen fodde no région de Matam no foti mawnude ni. heddi ko poste uji santé ji, séminaire uji keewi, hay goto joɗotako, hay goto haalata. kala kalɗo ɓuure doole, kala kalɗo yiire wona noon. hande noon en pini. minen min mbi min cohli laamu Macky Sall, sukaɓe ronkoɓe ngalaɗo payi, ngala moyen, taw ko jannguɓe fertuɓe wawɓe naftude Sénégal janngo nanan ɗo Matam ɗo.
kono noon ngala moye pour janngoyde so jeehi ha keɓi bac ko ɗon jangde mumen bonata walla eɗen jogii matam région de matam aɓen jogii terre aɓen jogii maire ala ko manki kono amin jiɗi taw ko cuuɗi janngirɗi so cafrirɗi ɗi ɓenni taw ko moƴƴi walla centre formation ji moƴƴi kala mo dañaani yaade mo ala heen gandal pour waawde dañde bureau taw aɗa jogii formation ko fate ndema walla ngaynaaka walla aw holno ɗum ƴettirte taw ko projet ji baɗɗi fayde e matam sawmi waɗa heɓa kono hannde ala mi yurmima daane mayankoɓe ɗo kala e subaka somin kaali amin jurmo daane mayankoɓe tampere ɓe tampi ɓe ala e laamu sénégal taw ala e sénégal tampure nden tampere daane mayankoɓe ko tampi ko kala koɓe cohli ko maɓe jaka kilométre uji so ndungu toɓiɓe ceerte e sénégal hunde maɓɓe fof kuppi ɓe ngala courant ɓe ngala internet yaata ko dow yaata ko less maayo ƴeri laabi taƴi daane mayankoɓe so celli koye galleji mumen kattata foɗɗere a dañata e sérés naissance o jibinama yiitatake hunde fof ko jeeri woni ɗeɗon oɗo souffrance depuis 1960 daane mayankoɓe enen goni ɗum makki wona kaɗa humpa ardiɓe e makki salɓe wona oɗon kumpa daande maayo hol caɗele daande maayo wondi bandiraɓe musidɓe tedduɓe kippe guite men ɗe jiyen ko arata yeeso ko ɗum noon wonno hannde destivi ko addanno on ko kewi ko e musde ene muusi ko kewi e hannde région de matam ko alhamdulillah yimɓe fof jiiri guite mumen kono noon woto jooɗoɗen amin mbiya noon no mbawɗon wawde wadde abonné e chaîne men youtube sa yeehi destivi diaspora mbaɗa toon abonné mbaɗa cliqué kala ko watteɗo kala komin ji ko enen denni